anadayda kemal anadayda purale bamtare أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم en puɗɗorima inde allahu joom yurmede huftidinde ga aduna ga e joom yurmede hertinde to lahara en puɗɗorima inde allahu ko kanko woni tagɗo asamanuji ɗi e leyɗele ɗe e dendagal kala ko woni e nder mum ko o soppi weeyo ngo ala ɗo ɗi jooɗi e ɗo ɗi kaɓɓi hiisade mawnugol majji weeɓani ɗi teɗɗitaki ɗi mbiyaka ɗi pewani leydi ndondidi diƴƴe ɗe cayani e asaman lesɗuɗo o sari hen kode ɓurɗe leydi ndi mawnude eɗe mbango en juuli e dow ɓurnaɗo windere muhammadun rasulullahi yo yurmede Allah e kisel Allah e barkal Allah barki Allah won e makko kanko e koreji makko e rewindiɓe pene makko ha ñalawma jobdi amin Allahu min ñaguimama fabare nde bertanta amin e moƴƴimaɗe jappere ha ɗum wonana amin laamu ñiɓgo ngo alta e firtare ko an woni bawɗo baɗowo ko an woni joguiɗo dokkowo ko an woni laamiɗo lamminowo siraɗi ko portigol e laabe ma so wona mo jawtinɗa ala jawtowo bandiraɓe heɗiyankoɓe radio tabital en garti e yewtere men wiyetede andu sa andi andin kala ñande nasade waktu 16 ɓiijo ha yaɓanma waktu 17 ɓiijo tawa waɗanto on ɗum ko ɓinguel moɗon bandiragel mon gorel o woni Samba Modibo Sall jeeyaɗo to ñooro wuro wiyetege Jamweli Rangaɓe walla mbiyen Jamweli Saare ɗum noon en calmini dendagal kala gollotoɓe e radio tabital debbo e gorko goto foof inde muɗum e yettode muɗum en calminiɗo kalfinaɗo guinol radio ngo ɗum woni directeur meɗen on woni Ousmane Dikko en calminiɗo kadi kalfinaɗo juɓɓude radio ngo o woni Ali Baba Sankare en calminiɗo kadi karallo men tedduɗo on woni Jungal Dikko ɓurɗo andirede honorable ɗum noon en calminiɗo kadi Binta Tambura ɗo wawi wonde foof salminaɗo makko en neldimo ɗum en calmini dendagal kala gollotoɓe e radio tabital goto foof inde muɗum e yettode muɗum en calminiɗo fedde tabital pulagu leydi Mali en calmini hoorejo tabital on woni Abou Sow ardi bonnani gorko mo gawi nane en calminiɗo kadi mo ganduɗa ko hoore rewɓe tabital on woni Fatoumata Dikko ɓurɗo andirede Dikko Diadje en calminiɗo jeunesse tabital pulagu goto foof inde muɗum e yettode muɗum en calmini ɓiɓɓe fulɓe en calmini ɓiɓɓe malinaɓe en calmini goto foof en duwanima leydi ndi yo Allah artir jaam e leydi he yo Allah artir jaam e ɓiɓɓe fulɓe yo Allahu artir jaam e nden ɗe dendagal nder Afrique naaɓe yo Allah artir jaam e duunde aduna nde foof bi jahina Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam en garti e yewtere men wiyetede andu sa andi andin tawa oɗo dumunno foof noon tugni ɗen ko e deftere men wiyetede jige mamam nayejo ɗum noon hande so Allahu jaaɓi ko ɗon tigui ɓamtirten ɗo wiyete mama wi eɗen gandi ndeɗo deftere nde waɗi ko tindi e daari deftere nde waɗi ko waajuji nde waɗi ko wasiyaji nde waɗi ko cifti e jertinoji nde waɗi koko yurmini nde waɗi koko weltinta nde waɗi kadi ganduɗa koko miccinta ɗum noon eɗen gara rewde e deftere he joni so Allahu jaaɓi eɗen mbiya dendagal heɗotoɓe radio tabital en garti e yewtere meɗen ɗum noon en calmini kala heɗiyankoɓe debbo e gorko suka e mawɗo en calminiɗo Modi Diallo ganduɗa gorko mo Jamweli Saare en calminiɗo Aliou Sall kadi gorko mo Jamweli Rangaɓe en calminiɗo kadi Ɗahiru Diallo gorko mo Ñoro Tugunne Rangaɓe en calminiɗo Tijjane Ndiaye kadi ko ceerno meɗen en calminiɗo kadi almami meɗen kadi ceerno meɗen Mamadou Ibrahima Ndiaye en calminimo ɗo ha Jamweli Rangaɓe kanko e baydaji makko e sanɗaji makko en calminiɗo Haadi Dia en calminiɗo kadi Adama Baydi Mbo ɓeɗo foof de ko heɗiyankoɓe meɗen e radio tabital to banggal WhatsApp foof kadi ko heɗotoɓe en ɗum noon eɗen mbiya ala no batten tan
so wona juggal dikko hokka en gaacol mbawen artude e deftere men jige mamam nayi fonde ñoro digo x bigo lamdo regi den zol prod pay kapra so pe on the track urop Piranma regi raga den sol eto do tan kala do person yeba mine mada hanam tan horganda den sol yeba regi raga den sol eto do tan kala do person yeba mine mada hanam tan horganda den sol yeba ana tampi ana lorli tande muna ala bilata purta hanam tan mi wada masurta jamma jengi lela walweli bubaji dadi dade belde de ko bobidi se mebebe malako diu bebe soko mi yanti bene jopo bene jurno ko soke silti photo ana julata ana horata ko gachema sada winda texima hotu torsoma andu gachema tedi mawbema regera ga tension eto do tan kala do person yeba mine mada anam tan horwanda tension yeba regera ga tension eto do tan kala do person yeba mine mada anam tan horwanda tension yeba hol kon jattata hol kon jitta hol ko falada eyi a jarama juggal dikko ɗum noon en calmini dendagal kala heɗiyankoɓe radio tabital en garti tigui e yewtere meɗen andu sa andi andin hande noon ɓamteten koɗo nokku mo ganduɗa e nder deftere he tawa koɗo mama men wi kala kewɗo ñiŋoje ko ñiŋniɗo kala kujjinortoɗo mi teddiniraka ko mawnikiniɗo kala cikkuɗo ko kañum andi fof ko kañum woni majjuɗo fof mama wi kala jiɗɗo mantede ko basotoɗo kala ko ganduɗa won daɗɗoma kala moƴƴinɗo nafa ɗum kala bonnuɗo kati rewa ɗum ko ni mama wi so gilli ne jogii awdi hakkude wondiɓe ko manotirde so ngañgu ina jogii awdi hakkude wondiɓe ko felotirde e ñiŋotirde ko hono noon so njurum ne jogii awdi ko gilli sabu njurum ko noonewol e noonoji gilli ine teska wonde neɗɗo yurmatako mo añi neɗɗo heewani yurmade mo añi mama wi so aɗa wonda e yimɓe ya tesko no gondirta e maɓɓe wata tesko no ɓe gondirta e maɗa ngati noon so tawi teskiɗa kono ɓe gondirta e ma so tawi teskiɗa kono gondirta e maɓɓe a ɓooyat a yiyani ella maɓɓe e maɗa sabu nden ko ella gondigo maɗa e maɓɓe feeñantuma kono so tawi teskoyama yaari koto ɓe koto so tawi teskoyama yaari kono ɓe gondiri e maɗa nden yawata koɓe ko mbaɗanta ba nden a yawat koɓe mbaɗantuma ko tawa kamɓene ɓe gimmoraki boom bone addantuma andude tawa kamɓe ɓe gimmoraki boom kono addantuma andude ɓe gimmoraki waddema koɓe mbaɗma ko tawa an ndenɗa ko wata a wadde ɓe hunde wona woto ɓe mbaɗe hunde woƴma kawtoɗa koɓe mbaɗatuma ko jawa ko mbaɗantaɓe ko wadde so tawi an a yawi ko mbaɗanta yimɓe a yawi ko mbaɗanta yimɓe ɓe gonduɗa so aɗa ñiŋa ma aɗa fela ko hoore maɗa telata ɗon ma ñiŋtoɗa ɗon hoorema mama wi
omo wasiyo dendagal leñol ngol e rendo ngo ndemo woni kala e meɗen wonata ɓi saha mum oyo omo wasiyo dendagal leñol ngol kanko mama e rendo ngo ndemo woni kala e meɗen nde wonata ɓi saha mum ngati sa woni ɓi saha maɗa a woppata hay hojom goto ɓennirma e mere mere gona kadi pertuɗo gite mum e darde to woɗɗi kono tawa jiyata ko ɗo ɓadi ngati noon so a woni ndarowo ɗo woɗɗi jiyowo kadi ɗo woɗɗi wodata ko jiiɗe maɗa ndiwi o wi kadi yonta o e rendo ngo yo en gon wertuɓe noppinanoɓe ko heewi kono kadi famɗuɓe ko kaali yo en gon heewɓe ko muñi famɗuɓe ko ñiŋi yaawɓe mande leelɓe wajde mama wi hawruɓe e naange pelle ko ɗum ɗo foti wonde jooɓaari mum en mamam wi kadi aduna men ko aduna pelle e batuuji kala e men mo ina notoyo fedde ma ɗum batu yo yooɓo geɗe ɗiɗi so ɓe jaɓani ko kalatmi ko min mi jaɓa ko ɓe kalata ko oy ko ɗiɗo jooɓariji ɗiɗi woni ko o jogani kala yahoɓe e pelle ma walla batuji yoɓe jago jooɓaruji ɗiɗi yaade e batu walla pelle ko kalmi ko so ɓe jaɓani gollirde ko kalmi ko min mi jaɓa ko ɓe golliri ko nde wonno ko noon woni batu so tawi yimɓe kaali moƴƴere munen ha heewi an rewe maɓɓe golla moƴƴere nde so tawi a haali moƴƴere ma ɓe jaɓani koɓe kaali ko rew e maɓɓe so ɓooyi ɓe gartiranma gonga ma mama wi kala dañɗo jawdi ko maayɗo tampere ma roni ko maayɗo tampere kala mo heppi arsuku mum wujjat kala ko muñal hokkani hittede hokkata kala ko fadira ɓooyi jiya kala ko fadira ɓooyi jiya ine laafta sabu kala gurɗo maayata sabu wana guurowo o kala mo hulani Allah o wi sabu kala gurɗo maayata so wana gurnowo o kala mo hulani Allah toñi hoore mum kala ko weli nattat so wana weli Allah waddi ɓuri welde ko andude Allah ko ɗum ɗo woni wasiyaji ɗi mama haali ɗo joni mama wi kala ko ɓooyi hiɗɗat so wana ɓooyigol Allah subaka fof ko hesɗinana ɓeydi yaltude kala ko a anda kiileɗa e mum kala teddinɗo mawɗo Allah teddina ɗum ngati mawɗo ko tokora Allah kala ko tunwi e ko lootata ɗum kono lootata ɓernde ko jangtade Allah ko heewi kala ko wana ko jangta koko oya bange e majjum ɗum noon mamam wi kadi ko fulɓe jeyno tati gaynaka cuusal e kaaray siragal ko rewɓe jeyno tati muñal barke e gacce ko sukaɓe jeyno tati cellal softede e gollal mama wi ko debbo woni ngesa leñol omo haani tiiɗnade e moƴƴinde gondigu wata dimbo soñede e makko mama wi duɗo rewɓe ko tati tufde tugudere e dingiral woni jaaɓi haatirde makko worɓe ko ɗiɗi tan dingiral e bera woni jaaɓi hattirde mama wi jangude bindol ko fannu kono omo joñi faamu mi naniri Samba Koliyajo Diallo
o wi so a tawi pinal e gandal ina jeeye so aɗa wawi sood ɗiɗi kala so moƴƴata ko gotel jogiɗa coggu mum ko gotel coodata tinno sooda pinal ngal goppa gandal ngal mamam wi meeɗi hangaɓe jeenayo woppuɓe comci waaloɓe e boli yaaroɓe dicce iltuɗe e laabi ina mbaɗi batu ngam ñingtade ko e maɓɓe e woppude ɓe comci nde e nder ɗum suka gorko goto wi kañum ina tawtoroye batu hangaɓe ngu o ari e maɓɓe omo ɓorni comci daneji far omo yaha omo seɓo omo yaha omo seɓo haa o yetti o woni e lemlemnude omo ndaara ɗo o jooɗi sabu omo nefi ɗo ɓe jooɗi ɗo e no ɓe jooɗori ni tan e no ɓe jooɗori ni tan kangaɗo goto jaggi e jungo makko tan soƴƴimo joƴƴinimo e sara mum wiimo mate an ka kangaɗo a wayatano yimɓe mbayni hangaɓe kiɓɓi 10 ɓe jooɗi ndeke waɗi kangaɗo koko o wayani no yimɓe mbayni jaka lundade moƴƴani ko ɗum taki mamam wi galo goto e wasɓe jeenayo yo a limɓe koɓe 10 galo goto e wasɓe jeenayo o wi limɓe koɓe 10 ɗum noon ko ni mama wi e ndir ɗiɗo wasiyaji mamam tindi kati o wi ƴiwole 4 so ngari e sahaji 3 ƴiwole 4 o mamam wi o wi ƴiwole 4 so ngari e sahaji 3 ndungu on ndungu ina hasi moƴƴude ngatamare ina ara e puɗɗorde ndungu demba garire e sammam moƴure hakkunde ndungu fiyam piipire e jaltirɗe ndungu ko ɗum ɗo woni ƴiwole 4 garoje e nder ndungu so ɗe ngari tan ndungu ngu moƴƴan jangde e gandal ngara e cukaku needi e hakkille ngara e kellifuya kulol Allah ara e naatirde mawngu ina hasi o neɗɗo hakkunde mum e Allah moƴƴat mamam wi faafaji 3 mamam wi faafaji 3 ina cuura neɗɗo faafaji 3 ina cuura neɗɗo ɗum woni famɗude ɗemgal famɗude koyngal e famɗude haaju e janandi koye ɗiɗo faafaji 3 iɗi cuura neɗɗo e nder gurdam muɗum ɗum o woni famɗude ɗemgal famɗude koyngal e famɗude e haaju janandi jawdi janandi mamam wi yimɓe kala ina eto muñde e baɗe mum en haa heddi ɗiɗo baɗirɗo hunde haa yiye baɗirɗo hunde haa haale ɓeeɗo keppan kollito ma kaalto kono noon baɗirɗo haa yiye o wata o heppu so andu tan yimɓe ɓe ngoni ko e tokñaade haa ɓe keɓa laaɓtindade mo ɓe daña no ɓe kaaldi e baɗirɗo o wi baɗirɗo haa haale one wata o heppu yo andu yimɓe ngoni tan ko e sokkitade e soccade ñiiƴe mum en haa keɓa no kaaldi haal pulaare en noon ne mbiya ko heppude yurni jombajo mamam wi ɗannade hoɗɗita ko e ɗatnade wadde ɗatnoytoɗo ina haani yoɓade ko wona diiku cawugel lacciri walla gerte ma ɗum buuɗi e jeyba ala ndin joɓari wiyete ko jottorade kala ko kewi e ndere ɗannogal ngal yo taw aɗa jottorino nden muñde ɗum tiiɗirta nden noon muñde ɗum tiiɗirtama
oy so tawde aɗa jottorino nden muñde ɗum tiiɗirtama. Pulaar wi kala ko waɗi e jamma ina sikka ko wana wasde wedde. oy kala ko waɗa e jamma ene sikka ko wana wasde wedde. ɗum noon yimɓe kam cikkitta ko wasde wedde. o wi kadi tati ina kaɓni haalde ko andi yedde. oy tati ina kaɓni haalde ene kaɓni haalde ko andi yedde ina haɓni yidde. mo yiɗa ɗum ina haɓni dartude ko heɓata. mo yiɗa o wi jaafoɗon seeɗa o wi kadi tati ina kaɓni haalde ko andi yedde ina haɓni yidde. andi yedde ina haɓni yidde. mo yiɗa ɗum ina haɓni dartude ko heɓata ina haɓni. mamam wi tato kejdata e suudu. yimɓe tato nan toon o yiɓe keddata walla tato kejjata e nder suudu. ceemede debbo sagata gorko e ala. ceemede debbo e sagata gorko emi ala. so ɓe tawotiri toon tan gooto yaltan woppa toon heddiɓe ɓe. ma sagata gorko o riiwi ala yalti kanko e ceemede debbo o ɓe keddodo toon. ma ceemedo o riiwi hoore mum yalta ɗon kankone o heddodo e ala e keddodo ɗon. ceemedo debbo yiɗa ko namni fof wiye ala. mamam wi tato ina joolo kooletaake. tato ina joola kooletaake. ndiyam debbo e niɓɓere ndiyam anda bawɗo ɗum. debbo yiɗata wowat niɓɓere ne ko kumpa andaka ko soomi. mamam wi welni ardade tan ko ɗiɗi yamirde waɗe e hadde woppe. ɗum ne ko gueɗal Allah ndeke ɗum jarani fooɗanade. bandiraɓe heɗiyankoɓe radio tabital ɗum nan en calmini goto foof inde mum e yettode muɗum. on nani ɗiɗo wasiyaji oɗo mamiraɗo debbo o waajima o sifti o jertini o weltini o jangini. ɗum noon eɗen mbiya mama debbo kanko ko beɓal gandal. ko ɗum saabi mama wi kanko o jiida e joom en jigueji. oy ko ɗum saabi jigue makko jiida e jigueji. ɗum noon eɗen mbiya jigue mamam nayejo ko ni woni ko hande cifoto nden ɗum ɗo seeɗa e nder windande meɗen wiyetende mamam wi. ɗum noon en jokkan juggal di ko hokka en gacol ha mbawen artude e dawal men ɗiɗaɓal. ɗum woni hirjino jangde pular, hirjino yidde hoore muɗum. juggal di ko
cuggal dikko a weltanama no feewi oɗo ko Halima Ba to leydi men Lagine en calmini dendagal kala ɓiɓɓe Lagine naaɓe en calmini ɓiɓɓe fulɓe Lagine naaɓe en juuriɓe ngol ɗo jimol Halima Ba ɗo ɓe mbawi wonde foof en calminiɓe en mbiɓe leñol fulɓe ko gotol ɗemgal ngal ko gotal kala ɗo jaaruɗa ɓe mbiyete ko fulɓe ɗemgal mabɓe wiyete ko fulfulde walla pulal walla pular ɗum noon tinnoɗen e ko'e men jiɗen ko'e men pasnoɗen ko'e men jiɗen ɗemgal men jiɗen fina tawa men jiɗen leñol men jiɗen aadaji men jiɗen gure men jiɗen leyɗele men ko ɗum woni ko ɓamtata en neɗɗo so tawi o yiɗi ɓamtade o foti ko yidde hoore makko ko adi fof yo yid ɗemgal makko kala mo o nani ene wawla ɗemgal makko yo fasno ɗum yo yid ɗum yo salmin ɗum yo jowtu ɗum yo jowtu ɗum ha welto ɗum noon eɗen mbiya kala jiɗɗo fina tawa mum jiɗɗo ɗemgal muɗum jiɗɗo leydi mum e gure muɗum ɗum noon eɗen gandi ɓen ko ɓamtotoɓe ko ɗum saabi Ndiaye Saydou Hamadou heewi wiide gendi men ɓuranimi gowandi ndemandi folanimi jiggadi gendi men ko leydi ndimri duwanadi gendi men ko galle baba so en nuskani mo darani galle baba mum mahi fili ƴelliti mbaadi mum manore mawde wodana ɗum ngel welsidi galle baba mum ha maadi yani wonti baaɗe tugaje mooƴi gonti baaɗe ñiŋore musde rewa e mum ko nden manore hande waasa ko nden ñiŋore hande ha wooda ha pulaagu woyi ronki deƴƴude sabu ɓernde mum nde tuƴƴude o wi ko fulɓe dañi hande ɓesgu ngu ittani yitleɓe nuskoɓe ɓe ɓamtani farnoriɓe caasal mes yarna wajjani joñi mbuure kange laaɓɗo mo jilɓani yaɓɓuɓe aadaji ganni ƴelliti jiggaɗi goppi ɗemgal dimal gottili e gaddaɗe jolduɓe xeesal hoynuɓe ɓaleɓe foppotoɓe nanda e sukuñaɓe o wi ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe yonti durnude miijoji ngare mbimi teskoɗen ɗiɗo wasiyaji duttoɗen e gendi men gila en majjani jiɗen ɗemgal men gila en puuyani so adduno jelari de ko basal ɓiɓɓe fulɓe hande de en donkani janginen ɓesgu men qur'anil karim janginen ɓesgu men fulfulde men pulal men mbaɗen hen jawdi men ɓamtiren hen gande meɗen ñeeñe ɓamten hen pinal men ɓamten hen aadaji men jawdi ala ko nafata so wona jangiren so wona cafroɗen cellen so wona koltiren cuuroɗen so wona ñaamen jaren hen so wona cuuroɗen hen so ayibaji gari keedninen jawdi ndi hakkude men ɗum noon ko ɗum tan woni ko nafata en jawdi haydara nafani jawdi ko joom jawdi ɓuri ɗum enen pewnuɓe jawdi ɓe enen jogiiɓe jawdi ɓe gande ko enen ɓuri jawdi ndi sabu kala ko Allah tagi Allah ɓurni ko tagɗo Allah ɓurni ko tagaɗo jaafoɗon kala ko Allah tagi o ɓurni ko bani adama e dow kala ko o tagi ko kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ko kanko tagi jawdi ko kanko tagi asamawuji e leyɗele e jinneji e malekaji kono o wi o supti hen tagore makko nde o ɓuri yidde nde o teddini o hokki ɗum khalifagal e dow ndiɗo leydi ɗum noon woto ɓurnen jawdi ko emen ganden jawdi hay hunde nafata so wona naftoroɗen ganden jawdi waɗete ko ha neɗɗo o janga jawdi waɗete ko ha neɗɗo o safro jawdi hokkira neɗɗo ho ko ha o suuroro o holta hen jawdi hokkira neɗɗo ko ha ñaama hen yara hen jawdi hokkira neɗɗo ko ha o ɓamtoro hen leñol makko o ɓamtora hen diina makko o ɓamtora hen finatawa makko so tawi ɗum ɗo waɗiraka jawdi gande jawdi hay hunde de nafata ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe mbatte hakkillaji moɗon e seeremɓe mon wajotoɓe on mbatte hakkillaji mon e jaydiyankoɓe ɗum woni journaliste uji daraniɗo on to banggal radio ji e téléji e to banggal whatsapp uji e facebook aji gande de onon ɓiɓɓe fulɓe ko darɗe mon ɓe dari to on mbawa daranade ko'e mon so tawi neɗɗo yeehi e facebook whatsapp radio télé o jooɗima omo haala caɗele leñol
omo haala omo simta caɗele leñol omo waajo ɓiɓɓe leñol omo jangina ɓiɓɓe leñol omo jertina ɓiɓɓe leñol omo siftina ɓiɓɓe leñol gande de ko onono darani gande de ko golle makko o woppi koko fotno dartoyde omo ñaama omo yara kankone ko ɗum de o woppi ha laaɓi o jooɗoyi e radio omo eero on omo waajo on omo siftina on omo jertina on sabu hande waajete ko e radio ji e téléji waajete ko e nder whatsapp uji ɗum noon onon ɓiɓɓe fulɓe tinnoɗe gande daraniɓe on tinnoɗe gande daraniɓe on so neɗɗo daranima on onon nene daranoɗe ɗum nde wonno so neɗɗo darima ngam ne haalamma ka anda so neɗɗo darima daranimama ɗa a wawa daranade hoorema annene ala ko mbawɗa waɗande jomum so wona nafa ɗum to bangal koltumum nafa ɗum to bangal paasu mum nafa ɗum to bangal gurdam muɗum nden woni kañum nene ɓeydoro coftal e cuusal e jambaragal kono so tawi ɓiɓɓe fulɓe on jeebima haaliyankoɓe mon on jeebima siftinoɓe on waajotoɓe on jertinoɓe on e téléji e radio ji gandede on mbaɗi ko fewani gandede on jejjitiɓe jejjitani on ɗum noon gande radio ji ɗi koko ñamata gande haaloɓe ɓe koko ñamata gande koɓe safrotoɓe koɓe yaroɓe koɓe gandoɓe kala koɓe gollata onon ne poteɗe daranade ɓe to banggal toon mi eerima ɓiɓɓe fulɓe yo goto foof tinno e hoore muɗum tinnoɗen janggen ɗemgal pular ngal so tawi en janggani ngal hay goto jangganta en ngal saabu en jii hande leƴƴinani poɗodira leƴƴinani ñamodira leƴƴinani kutodira leñol foof rangani darima dadima ngam ƴellidde ɗemgal mum ene wara ɗemɗe janane kala leñol ngol daraki jangga ɗemgal mum kala leñol ngol daraki sirgino dado darano ɗemgal muɗum aadaji muɗum leƴƴi dariɗi ɗi koko moɗata ɗum leƴƴi dariɗi ɗi koko mbarata ɗum ha laaɓa ɗum noon eɗen gandi laamuji leydi ɗi pop kala laamu kala leñol laamigol himmiri koko ɓamtata ɗemgal muɗum ene fawa e dow ɗemɗe janane ɗum noon jottoroɗen hay enen leydi ndi gonɗen ndi so en tinnaki duuɓi no foti hande eɓe darani janngude ɗemgal maɓɓe eɓe darani laawɗinde ɗemgal maɓɓe e nder laamuji he ngam enen nene ɗemɗe men so tawi en cirginaki daroɗen janggen ɗemgal meɗen wallahi ñane ɓe laawɗini ɗemgal maɓɓe ko kamɓe jeeyi laamu ko kamɓe keedi e kure e condi ko kamɓe keedi e jawdi ko kamɓe keedi e gande wallahi so enen ne en daraki ɓamen jawdi men mbaɗen e duɗe gudditen duɗe janginen ɓesguji men ñande laamu ɓe laawɗini ɗemgal maɓɓe e dow ɗemɗe men gande ɗum laatoto ala ko mbawɗen hen ko ɗum woni fitinaji aduna o pop ko ɗum woni ko ganduɗa woni e aduna o pop kala yimɓe dariɓe laami ko ɗemgal maɓɓe ɓe kimmiri ɓe ɓama ɗum ɓe pawa ɗum e ɗemɗe janani sum noon kala leñol ngol daraki ngol sirginaki janngude ɗemɗe muɗum gandede ɗemɗe ɗe koɗe ñamodiroje ɗemɗe ɗe koɗe barodiroje ɗemgal fof bawgal gongal ngal waran ɗum noon warete ko neɗɗo wona ɗemgal so tawi neɗɗo o ɗemgal makko warama ɗum woni o warama ɗum woni so ɗemgal halfama tan ngol leñol nde gande ngol halkama ɗum noon ko noon Basirou Amadou Basirou Tidjani walla mbiyen Basirou Ba gorko mo gawinane ko ni o heewide ɗum noon bandiraɓe tinnoɗen on ji ñanden leydi Mauritanie ɓeɗo safalɓe ɓe darima ɓe ɓami ɗemgal maɓɓe ɓe laawɗini ɓe mbaɗi ɗum ɗemgal sarɗiyeji ɓiɓɓe fulɓe ɓe e ɓiɓɓe jolfuɓe ɓe e soninkoɓe ɓe foof ɓe gimmima ɓe cirginima ɓe darima ɓe mbi kamɓe nene yo ɗemɗe maɓɓe kettine saabu neɗɗo kala jiɗɗo wardema o adorto ko warde ɗemgal maɗa enen nene wallahi ɓiɓɓe malinaɓe so en tinnaki laamuji hande garɗiɗi maɓe ɓam ɗemɗe maɓɓe ɓe pawa dow ɗemɗe meɗen ete ɗum fuɗɗima saabu min nani uɗum haale e nder laabi min nani uɗum haale wonde ɓe cuɓima ɗemgal ɓurgal wawde haalede e nder Mali ɓe cuptima ɗum ene foti jangguinede ɗum noon so tawi enen nene en noddama janggen ɗemgal men
en noddama jaltinen jawdi janggen ɗemgal men enen ne ko hatta en janngude ɗemgal men hay goto wawa hadde goɗɗo o janngude ɗemgal mum kono kala tinnuɗo dariɗo janggi ɗemgal mum ala ko wawa e muɗum ɗum noon so tawi yimɓe ɓe jiiɗi ɓamtade yoɓe daro ɓe jangga ɗemgal maɓɓe yoɓe ɓam jawdi maɓɓe ɓe mbaɗa e duɗe ɓe guddita duɗe hono no gandal woɗɗani wirni wiri kala ɓi pullo yo heptin fedde men walde men wiyetede gandal woɗɗani wirni goto foof itta 250 hokka ɗum fedde nde uddita duɗe ɗe e nder leege Bamako foof uddita duɗe ɗe e région ngaji uddita duɗe ɗe e cercle aji uddita duɗe ɗe e nder gure e guron ha jangde fulfulde nde wawa ɓamtade sabu on jii hande jangde fulfulde nde ɗemgal foof ala e nder Afrique ɓurgal fulfulde nde wawde janguede hande e nder Afrique kono noon so tawi leñol noon laamaki gueɗe mum tati peeñata so tawi leñol laamaki jabaragal maggol feeñata so tawi leñol laamaki ngalu maggol feeñata so tawi leñol laamaki ƴoyre maggol feeñata ɗum noon tinnoɗen ala ko wawi lamminde neɗɗo so wona jangde ha tengti e ɗeɗo cakkite aduna koko haala leƴƴi ɗi pop koko daroto ɗemgal foof ene jangga ɗemgal muɗum leñol foof ne jangga ɗemgal muɗum so worti ɗum ganden leƴƴi janggoji ɗemɗe munen koko kalkata en koko ñamata en ha laaɓen ɗum noon bandiraɓe heɗiyankoɓe radio tabital mi erima ɓiɓɓe fulɓe tinnoɗen ndeɗo fedde walla woɓɓe mbiya waalde daranide jangguinde fulfulde e nokkuji ɗi pop tinnoɗe soɓe gari e moɗon ɓe mbi kala ɓi pullo yo yoɓan waalde nde 250 hitande ha hitande so tawi a yoɓi 250 nduɗo lewru jeetati ɓuuru ko handu artoya nden woni nde mbawata yobde 250 ɗi ɗin 250 ko hen kayeji codete ko hen bikuji codete ko hen janguinoɓe ɓe joɓete ko hen kati horoyoɓe jangde nde kadi ko hen kadi guittata coggu essence munen ɗum noon tinnoɗen ndeɗo fedde keptinende hande ede joguiɗo rewɓe e worɓe dariɓe eɓe jirloyo eɓe gara e joom bitik ɓe gara e joom galbe en ɓe gara e joom jeereji en ɓe gara e nder galleji ɓe mbiya kala ɓi pullo yo waɗan fedde nde 250 woni 200 debe hitande ha hitande kala ɓi pullo so jaɓi wadde ɗum jangde fulfulde nde wuuran hono no madrasa wurdini nde wuuran holno école wurdini nde wuuran holno ɗemɗe goɗɗe ɗe gurdini ɗum noon fedde nde walde nde wi ko enen ɓiɓɓe fulɓe kutoroɗen hakkillaji men ɗi kutoroɗen keewal men kutoroɗen ngalu men ɗum woni jawdi men woni kutoroɗen hakkillaji men ɗi Allah hokki en hakkillaji ko so neɗɗo ari haalni en ko nafata en so neɗɗo ari haalni en haala moƴƴa hakkillaji ɗi jaɓe ko neɗɗo o haali ko naftoroɗon ko haali ko ɗum woni gollirde hakkillaji muɗum ɗum woni kutoroɗen keewal men enen fulɓe eɗen keewi kala e nder région Mali eɗen toon kala e nder cercle aji Mali eɗen toon kala e nder gure Mali mawɗe e gure togose foof enen fulɓe eɗen toon ɗum noon eɗen keewi keewal men ngal mbaɗen feere naftoroɗen keewal men ngal holno naftortoɗen keewal men ngal enen ɓiɓɓe fulɓe ɓi pullo foof gonɗo e nder leydi Mali walla ɓi pullo foof gonɗo e nder leydi Mauritanie walla ɓi pullo foof gonɗo e nder leydi Sénégal Burkina Gambie Guinée Bissau Guinée Équatorial Guinée Conakry kala ɓi pullo gonɗo toon yo tinno ndeɗo fedde so Allah waɗi nde yettima to gonɗa to wallitir fedde nde 250 ko ɗum wawata daranade jangde fulfulde nde inchallahu eɓe jogui resiji mabɓe eɓe jogui tampoŋaji mabɓe soɓe gaari e ma ɓe dokkete resi ɓe dokkuma resi hitande mbawa jokkodirde e mabɓe ɗum noon bandiraɓe heɗiyankoɓe radio tabital ɗum noon meɗen jetta on meɗen jaara on min calmini goto foof inde muɗum e yettode muɗum ɗum noon eɗen mbiya juggal dikko so wona taw heblana en ɓoggi jamɗe ɗi ha mbawen jokkodirde e heɗiyankoɓe kadi mbawen rokkude ɓe numéro ji ganduɗa yimɓe gollanoɓe ndeɗo fedde walla walde ɗum noon eɗen mbiya 20 79 62 10 20 79 62 10
radio tabital kala jiɗɗo jokkodirde e yewtere men ndeɗo andu sa andi andin bisimilla muɗum damal ne uddita 20 79 70 woni noogay capanɗe jeɗɗi e jeenayyi capanɗe jeegom e ɗiɗi sappo ɗum noon bandiraɓe heeɗiyankoɓe radio tabital bisimilla moɗon yewtere juggal hokku en gacol primo amin jara drapeau ne weeya parquet de nana ngara ɗumno gas cagala amin fils Macros Ernesto e Black Justice doole donki doole keɓi gonga lomti haalis africa ritmin suul dunia black b psc kargi p walnovo BOB warñene hanki yoɓi hande detta mayke impro rapne ɓeydo wurde waɗi ɓeyde pro allah ɓeydo source wona ga wonno to e to poosi hibar bi a jaɓɓama musidɗo tedduɗo assalamu aleykum awa a jarama musidɗo tedduɗo bisimilla moɗon noogay capanɗe jeɗɗi e jeenayyi capanɗe jeegom e ɗiɗi sappo ɗum woni 20 79 70 radio tabital kala ko addi rap men ƴetti ampleur mon sa wara bami jejjitani kala jempeur wole niw ndende musical metal enen jeeyi abo basal soko clen rdi e minen teyi foyre nde huɓɓi ndentoɗen guila gifde my flow mc malle en mi fenade mbaylen oɗo systéme ƴewen a jaɓɓama musidɗo tedduɗo allo aɗa selli eyyi ɗum noon on calminama on beltanama no feewi ɓiɓɓe fulɓe funnague hirnague sahale ɓaleri debbo e gorko suka e mawɗo goto foof salminama inde muɗum e yettode muɗum ɗum noon juggal dikko jokku yaaha a jaɓɓama musidɗo tedduɗo aɗa selli eyyi ɗum noon min calmini on onon dendagal kala heɗotoɓe radio tabital goto foof inde muɗum e yettode muɗum ɗum noon min calmini goto foof inde muɗum e yettode mum ha hande ko yewtere men wiyetede andu sa andi andin ɗum noon on calminama jukkal dikko bisimilla jokkuya a jaɓɓama salamu aleykum allo I'll back my bro, rap dream together. Jonde wodnani en ko darde ha never. Moƴƴere ko waddi ko fof amin coyno membo enfant commandane wonde soyno ɗaguɗo kuɗol gam ni yimde mon gandal ne joro bat joom MC go Franco Mane lam toro outlook businessman at face big kana hello maswega kartuche kara anki so musi hande alhamdu saba military dablashman you be forever rasa yonta men ABDs BOS all MCs from Rip God bless CP Altero what up Maxi P FG 92 overdose fixe B every puissance Jamel Teki welcome to Rim ya know what I is hip hop Karanika Baden Kodo Ndara den the pyramid Wula the blood system Z Big Jazz Chef Bahan Rap Prim Ardi Dole Dala Chakhan VPP Daddy Yon Rim Pro the MCO My Record Zaza In Target Pro DJ MD DJ Las Bro let's go What's up DJ Khalzo my nigga here we go Garnete General Rap Prima General
eyi joggaldi ko a weltanama no feewi ha joni ko wasiyaji men ko hirjino men ko waaju men ko siftinde men e jertinde dendagal kala ɓiɓɓe fulɓe tinnoɗen e koye men tinnoɗen jiiɗen ko jeyɗen tinnoɗen ganden ko jeyɗen tinnoɗen koye ganden koye jeeya ganden ko ndendaɗen nden woni nde goneten yimɓe tinnuɓe timmuɓe e nder o aduna tinnoɗen ganden ɗemgal men ngal ko enen jeygal en ndendanigal hay goto tinnoɗen ganden leydi ndi gonɗen ndi hay goto ɓurani ene mayri ko enen ndendiɗi nunɗen hen ballen kadi hoddiɓe men kadi nunɗa hen tinnoɗen kadi enen ganden ko en jeeya ndentoɗen ganden pine janane ndentoɗen jiggoɗen hen ko ene nafa hen batten ɗum e ɗemgal men ndiwten ko nafata hen ɗum noon ndenen koye men e ɗemɗe janane ganden ɗemɗe janane en jeeya goppiren ɗum jomumen ganden ɗemgal men ko enen jeeyi pine meɗen nangtoɗen hen ha tiiɗa goto foof yiɗa ɗum fasno weltoro ko Allah waɗi ɗum ko ganden leydi gonɗen ndi leyɗele ɗe gonɗen ɗe ganden ko enen ndendi e leyɗele ɗe hay goto ɓurani en hen nunɗen hen janggen ganden hakke men e leydi men janggen ganden holko jeyɗen janggen ganden holko en jeeya nde wonno so neɗɗo wuuri o aduna o anda ko o jeeyi o anda ko o jeeya o anda ko o renda gurdam makko de ko gurdam ganduɗa wonata ko gurdam toñangue gurdam majjere gurdam gonduɗam ganduɗa e tampere saabu o anda holko o jeeyi o anda holko o jeeya o anda holko o renda neɗɗo noon fotani waade noon hokkata ɗum noon neɗɗo ko jangde ɗum noon tinnoɗen janggen ɗemgal meɗen jangginen ɗemgal meɗen ko ɗum woni fandare gandal woɗɗani wirni fedde nde noon ko gandal woɗɗani wirni wiyete ɗum noon tinnoɗen e koye men so Allah jaɓima en dokkuɗo tongoɗe yimɓe daraniɓe gandal woɗɗani wirni mbawon jokkodirde e mabɓe so on noddi ɗum mbawon jokkodirde e mabɓe namno ɗon hol fandare fedde nde namno ɗon holko fedde nde yahata ɓe pammina on ɗum woni kala jiɗɗo jokkodirde yo noddu ɓeɗo yimɓe nayo Sall Samba ɗum woni Samba Sall min kaalowo ɗo o numéram ko 7jeeɗiɗi nogay e ɗiɗi 5 60 go'o ɗum woni so en kaali tubakore mbiyen 76 22 56 61 ɗum noon kala jiɗɗo kadi jokkodirde e debbo pullo o woni Ouma Hani An on ko 7jeeɗiɗi 60 go'o 59 7jeeɗiɗi so en kaali tubakore ko 74 61 59 76 ɗum noon Mouhamadou Diallo gorko mo fafa ɗum woni gawo onne kono koɗo garanti buuɗo o tawete jiɗɗo jokkodirde e makko fof ko 7 nogay e tati 7 kowal e ɗiɗi ɗum woni 73 23 80 09 jiɗɗo jokkodirde e Aliou Sall guiɗo leñol on ne joɗani en to dede wiyetede Gana on nene numéro muɗum ko 7jeeɗiɗi 7jeeɗiɗi go'o 5 go'o 9 ɗum woni 74 71 51 97 ɗum noon en calmini dendagal bandiraɓe heɗiyankoɓe radio tabital eɗen mbiya waktu ode omo ɓaaja en omo nanguiri en juuɗe ɗum noon en calmini dendagal kala ɓiɓɓe fulɓe ɗoɓe mbawi wonde e dunde baba adama nde eɗen mbiyaɓe tan leñol nde daroto e ha wona leñol ha daro ko yo tinno e jangde yo tinno e golle yo tinno e dental ko jangde noon e golle wondude e dental yimɓe ko maɓe janga ndeɓe mbawa rentude yimɓe ko maɓe janga ndeɓe mbawa gollude saabu ko jangde woni famɗa suura heewa lammina so tawi a jangi seeɗa cuuroɗa so tawi a jangi ha heewi laamoɗa ɗum noon gila e baba adama ha wattande aduna o kala yimɓe ɓe jangani koɓe laameteɓe kala yimɓe janguɓe koɓe laamotoɓe ɗum noon jangde arani faltaki hay goto faltaki ɓaleejo faltaki boɗejo woni maccuɗo tan ko neɗɗo mo jangani woni maccuɗo koko ñawna firti tan ko majjuɗo neɗɗo majjuɗo ko on woni maccuɗo omo wela omo metta ko maccuɗo ɗum noon so yiiɗi o wona boɗejo so yiiɗi o wona ɓalejo so tawi tan neɗɗo jaɓani jangude jaɓani gollude jaɓɓe jangude jaɓi gollude ɓe ko ɓen maccintamo ala ko o wawi hen nde wonno ko nden noon fulɓe mbi ɓe mbi ƴoƴe ɓole jangata lettre meɗe
meɗe ƴoƴi tan haysa hokkama lettere a janggani a wawa janngude neɗɗo mo janggani hayso tawi yo won boɗejo o wona ɓalejo so hokkama lettere o wawa janngude hokkata neɗɗo janngude lettere tan ko so tawi o jaaɓi janngude en gandi hande oɗo ceɗɗeɗo cakkite aduna hande leƴƴi ɗi foof darima cirguinima en jangga ɗemɗe munen enen nene daroɗen cirguinen jangen ɗemɗe men so en jangi laamoɗen koye men so en jangi gittanen koye men caɗele men so en jangi nguuren gurdam moƴƴam so en jangi nguuren gurdam belɗam so en janggani laameɗen so en janggani piyeɗen so en janggani caɗele men woɓɓe jiya gittanta en ɗum noon to en denti kule ɗen korme ɗen kerse ɗen gittane ɗen gueɗal yiiɓe en foof daro kula en so tawi en dentani kadi en mbaɗi cefel en mbaɗi en ceridima goto fof yeehi goto anɗen naata e men kelira en goto goto ha timmen ko heeɓeno oɗo aduna ko ɗum heeɓi en so tawi kadi en golli gurnen koye men so en golli ñamminen koye men so en gollani kadi ñamminoɓe en ɓe wurnoɓe en ɓe ko e sagoji mabɓe goneten ɗum noon bandiraɓe heɗiyankoɓe radio tabital mi salmini goto foof inde muɗum e yettode muɗum debbo e gorko suka e mawɗo ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe ɓe waktu o noon hankkadi o nanguiri en juuɗe ɗum noon en calmini dendagal bandiraɓe heɗiyankoɓe radio tabital arno waɗan ɗo yewtere nde ko Samba Modibou Sall jeeyaɗo to Nioro Jawweliranaɓe en calmini ɓiɓɓe Jawwelinaɓe ɗo ɓe mbawi wonde e duude Baba Adama de goto foof inde muɗum e yettode mum ɓiɓɓe fulɓe yo Allah hollu en alkamisare arore tawa eɗen ɓeydori moƴƴere eɗen gustori caɗele eɗen mbiya assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh